Koddu Kumba Jiidi ko minen mbaddi cukaago men. Koddu Kumba Jiidi nde min koɗata hay gooto heewɓe jiɗa kulle amen min ngalana ɗum ñalaande ko minen gonduno. Dakar ko minen lowduno suudu woturu minen kodduno hen, ko minen jaadata minen ñaldata minen mbaldata. Neɗɗo jaajɗo gila e cukaago belɗo ɓandu jiɗaɗo yimɓe, neɗɗo mo gandanɗa hoore ma gila e cukaago amin ganduno so mawnima on ko yaltini. Samba ko pertuɗo haqqille, min meeɗa nande ɗo haɓa, min meeɗa nande du tugta. Samba Lo Boury so wona kala ɗe yimɓe ñalluno kañum jogoto yewtere, ko haali fof ne wele yimɓe. Yo Allah ɓuɓnu ƴiye makko. Min koddi, min ɗannodima, min baddi bandaji, min keɗodama. Aywa, Allah noon ko kañum tagi nde tagata nde waynaki. Sono ƴettano nawa kadi waynota ko hay goto. Allah hoddiri kamɓe ɓe gardoyima min. Amin mbiya yo Allah yurmoɓe yaafoɓe, yo malaikaji Allah yurmen ɗi dusɓe to aljannaji firdawsi, yo nelaɗo Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam won jatigi mabɓe kamɓe maɓe juuɓe kala. Yo barke ɗe hetto e leñol he, heddo e ɓesguji he, heddo e pulagu kala, nde tawno ko jaale pulagu jeehi ɗo. Minen de mbimi heddiɓe ɓe, amin do wono leñol ngol, amin eto lomtade leñol ngol ne kadi, amin eto lomtade ɓe kadi e leñol he. Ɗum noon on calminama, on jurama. Leñol fulɓe fof donama, fuutankoɓe fof donama. Ɗum ɗo ko ngakkende, ko perde wonande leñol ngol. Ɗeɗo jaali ummiɗo ɗo jeehi, yo Allah yurmoɓe yaafoɓe haalnoɓe aljanna. On calminama, on jurama. O ko musidɗo mon, giɗo mon mo jiɗɗon Malick Paté Sow, rewno ɗo addude seedan faago muɗum e ɓeɗo musidɓe ardiɓe men. On jarama. Gorko pullo o en mbi o waɗi victoire ji ɗo heewi wadde ɗi kadi hakkude makko e jamanu Demel ɓi Dembaru Karima. Wallahi yeyi Isa yettimari sator fayi dangana gol fayi bagam gol fayi jangi gol fayi jaw gol yettima pulago fof ɗo wawi haadde gol yehi haade gele nammaji gele Kelma Massar
ngol naati département arrondissement Marsar biya tellere walla biya cakul kaaj ndeysaan walla degdeg walla mbiya lobbu tan jeesi sede geddoɗo tumde nannguɗade miijoji men taccimaayo ɓayi noir sorno a naareɓe galli joom moussa mariani oumar bocar booli fatimata yara oumar samba mbaƴimo mose barka balɗe 16 baraɗe 16 joom dokkal 4 ujunere Dembar ndeysaan heɗo ɗo en wakshol min koɗi ɓoggol ngol kono ngol fanno ñalande golle mbaɗi heddima jamtu Demba Dembaɓe waɗi victoire uji ɗi Pullo hokki gayi Pullo hokki nayi debbi ɗi Pullo hokki ñalbi Dembel Dembaru moƴƴo binta bojel heɗo mo sawanani noir sotkalli joom moussa oumar yaali min jooɗi subaka law min puɗi morto min mbi min seeɗa gueddo paden mo pullo baɗɗo golle ɗe dokken mo morso on hol sabu ɗo ñalade nde yanti aɗa morso ma nani Mali Fati Sow wonko haala kadi de kesum pul Amadou Ali hono gorko biyeteɗo Amadou Aliou Mamadou Youssou o wi ko ala seede moƴƴaani ayi ɗum ɗo wi Dembel Dembaru okkima nagge ɗi hen ayi de kono wi kamne o tegi hen gaal Allahu akbar sabu ɗon ɗo Allahu kala akbar ko ala seede moƴƴaani ɓe mbi neɗɗo andirta no foti walla andirta no ƴiƴam mum dillirta ndema ɗuma heeñre e anani ɗum o wi pullo ngaari nagge wiyeteenge mari Fati wi o teginima ngaari ndaama ngaari ndama gorko pulla o hokkiɓe bamma Amadou Aliou Mamadou a hokkiɓe bamma gorko pullo tawɗo nayi
gorko pullo nafɗo nayi gorko pullo nafirɗo nayi ɓe mbiɗo noon ko nayi sa tami a tamtata sa tamanama a teƴƴata